الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. تلك حدود الله لأن نياوجه كالات دو كيلو كأبري على تمبة ها دولة ها دنوجي دي فوف حدود الله كيري الله كسرياجي الله يا الله ودان جيا موم yo gollir ro benniddi wa man yudi Allah wa rasulahu kala dufsida Allah en laado mum wadina Allah wirini nudkhiluhum min nanadum jannatin aljannaji tajri min tahtiha al-anhar di ganda ko cialli gilata les mumen aljannaji di njorata di ciilata daiman heccidi ne jibini te khalidina fiha ko be saso ko heddotobe ton be gona yaltobe wa dhalika al-fawz azim dewni malal mongal yallo kenga malal wa man ya'si Allah wa rasulahu kalno gofdo Allah en laado mum sali wadde Allah wirni wasi wadirde non wa yata'adda hududahu wa falgiti keri Allah o benni keri wadi keri mo kanko o abbi hen o wasi abade keri Allah he Allah wi nudkhiluhu min nanamo naran jengol te khaldan fiya ko chaso e magol wona jalto kadi won jengol fay te wona jalto wala hu azabun muhinun en woni hon lebte koynoje yaldande dum wallati yatina al-fahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum don nasmonde halta ko rendo no mojjirta o yi wallati ben rewbe yatina al-fahishata arabe fijirde bonande mawnde jina be jitire dum min nisaikum rew modon dum so wadi fastashhidu alayhinna cenne e mabbe yo dañ seedi ceetorodi e dow rewbe he arba'ata minkum taw nayi e modon seedeji nayi taw ceedima debbo o fijji e gorko kay fof be jiiri gite mabbe no be gondirnoni so dum wadi fa in shahidu so tebe ceedima dum wodi fa amsikuhunna fil buyuti nangebe cuudi e ceke cuudi be gonton be gondata yimbe hatta tafahuna mutande may fof be gonta taw jaltata be taw jira yimbe hande may fof ko ne nyaawore wonno adan aw yaj'al Allahu lahunna sabilan wal ha Allah wadna be lawol tagal dum Allah wad lawol so jom jam so ko bomri ndo sey meda resede yefi e bogi temder so meddo resede werle kaaje ha may walladani yatiyaniha minkum worbe non ngiraani mbaddum yobe toone yobe so jennor so pigal yobe mbar ko muskam yobe mbar ko musi haabe tuuba fa in taaba so be tuubi wa aslaha be mojjini be natti wadde dum don fa ardu anhuma gaccane be hankadi waro gaccon tonje be hankadi gaccon fiide be hankadi biyen non gaccon lorde be inna allaha kana tawwaban so Allah ba tubde ba jab tuubiye ba do yurmade o do odo aya non de nyaawore kono momtande momtira haddu إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما إنما التوبة أي توبية من على الله ألا نودثني كجبودهم on tuubuye lilladina jeeɗum ko wonande ɓe ganduɗa ya'maluna su'a ko gollo e bone taw bi jaalto ke dow majjere jomum anda
waɗi goofol ni kono watta nde anndano nde anndi tan woni ɗo ko goofol sume tuuba ni kadi law joomum tuuba joomum yawno tuuba woppa waaɓe noon ɓe ɓen goni ɓe Allah waɗɗiti ni ko jaɓɓo tuubi e ɓen ma o yaafoɓe fo ulaika ɓen yatubullahu alayhim ma Allah jaɓaɓe tuubuye Allah jaɓa tuubiye maɓɓe wa kana allahu alim Allah meɗe woni ko ganndo ko ganndo hakiman karallo e golle mum Allah ko ganndo tagore mum karallo e golle mum mbanno hunde fof holno waɗirta ɗum ha yetto wa laysati tawbatu tuubiya alana mana jaɓantake lilladina wonde ɓen yamaluna siyati waɗoɓe bone ene goni e boneji he ne kalnene calo ne jandi ne goni hen hatta ida hadara ahadahum tasmayde heɓti yettumi goto mabɓe fayi e mayde hankadi ne wadda e wonki qala wiya hankadi inni tuta hankadi demi tuubi inni tuta ana joni demi tuubi joni demi tuubi ta ari hankadi ha ne wadda e wonki jogoɗo mayde wiya tuubi hankadi Allah wi on towantaka tuubi kadi walla wona kadi ɓen ƴammutene mayoɓe ko taw kañum kufaɗo ko hefereɓe neɗɗo mayde keferagal on hankadi jaɓantaka tuubi so yi lakata to yiyata wiya en tuuba jaɓantake ulaika ɓe mo tuubani haade e mayde wiya en tuuba walla mayɗa haga caggal ɗo wiya en tuuba Allah wi ɓe atana lahum min keblaniɓe adaban aliman lebte musɗe ɓe keblanako lebte musɗe ɗum ɓe keɓoyta toon yo Allah dandu en hen ya ayyuha alladina amanu e hemon julɓe gonɗinɓe Allah la yahillu lakum daganaki on dagantako on an tarithu nisaa resde rewɓe katan e dow cikkel belel debbo to forsa ma resa kaari tan kamɓe nden so tawi debbo maayi e galle goɗɗo waɗa ƴettugal debbo e nder galle he alay sago debbo o so debbo yiɗi on resat ɗum so yiɗa on resat ɗum ɗum no Allah wi ɗum woto waɗ noon woto waɗ noon ɗum dagaki debbo rese e dow force yiɗa ɓay kam meeɗi resede ko ma wiyene yiit tan nde sella o meeɗa resede noon waɗani bammum fof suɗ ɗum so tawi o nanguiranima ko residato wala taaduluhunna woto ɓittineɓe kada ɓe resede bangueji goɗɗi on desani mbiyon ka goɗɗo resataɓe ɓe gonɗe galle he tan on loraɓe woto mbaɗe noon e tasabu to mbaɗirton no ko belna won bi badi ma ataytum won hunde ko dokkuɗon ɓe ko aɗa andi nden joomum so jogal mum maayi debbo so roni ɓe mbiya debbo o yahata ɓe jiiɗa resde ɗum ɓe mbiya ko debbo o yahata won joomum debbo ma sotto woda ko yoɓiɓe ɗum gacci ɗum yaha ɗum no Allah oto yimɓe mban noon oto yimɓe mban noon somo yiɗi resede ɗon moƴƴi o yiɗa resede ɗon yo woppo e haraɓe jonko te yoppide e jawdi makko fof o nawa wona yo ɓittin ɗon ha woda ko sottiri e jawdi he nde heɓta hoore makko illa an yatina sowona noon soɓe gaddi kamɓe rewɓe bi fahishatin bañitine e fahis ajande mawde ajande laftude mana soɓe jini so tawi ɓe jini noon no wadduno han kadi lordeɓe e jagguitaɗe maɓɓe ha ɓe cotto ha ɓe ɓooro mana so tawi joom suudu ma a resi ɗum sati yidde wal feere balla ɗum ceera ɗum goppa yaa kono a yiɗa a wondata e mum a serta ɗum wonɗon ne loro ha tampa wima joni ndi sottade goppa ɗum ɓorgu ha wonma joomum yoɓa ko tegnuɗa ɗum ko puɗɗa cuddani muɗum ɗum wiyata hoti mban noon sona noon jiiɗa debbo ma ene fija ɗon ne wodanma sa yiɗi hankkadi haɓademo ha nde o sotti foof ceeramo e dow ɗum ne waɗanma wa ashiruhunna bilmarufi gondire e maɓɓe no moƴƴiri debbo yowdiri no moƴƴi sifa moƴƴo yoɓe gondiri e sifa moƴƴo fa in karihtumuhunna so tawi on gañiɓe on jiɗaɓe muñe tan tinno tan muña
moƴƴinana joomum gondama gondigo moƴƴu hay sinno a yiɗa joomum ganjuma e joomum nde tan ganjuma ngu tan ko toon sababu ha bona e makko bonnanamo gurdam makko sabu so muñi fa asa an takrahu shay'an ne wawi gañono hunde wayja'ala Allah fihi Allah waɗa hen khayran katira moƴƴere hewnde ne wawi gaña hunde taw moƴƴere ma fof ko hen woni wadde tinno muñ wona mere waɗi Allah hawrdini on muñ jogoɗamo moƴƴina ne wawi daña moƴƴere hewnde nde aɗa ɗamin noki boom wa in aratum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubinan wa in aratum stawi on jiɗi istibdala zawjin wastade joom suudu makana zawjin e place joom suudu goɗɗo aɗa jogii debbo jiɗɗa serdamo gadda goɗɗo e tewa ataytum on gaddanino ihdahunna goto e mabɓe qinɗaran ko foti qinɗar jawdi kewndi mana a resi debbo a waɗi hen jawdi kewndi pour keɓamo caggal ɗum jiɗɗa addude goɗɗo jiɗɗa serde oɗo gadda goɗɗo hay sinno haalis kadi mbanɗa hen fala ta'khudhu min shay'in woto nangue e haalis hay hunde woto kebte haalis hay hunde ko dokkunɗamo ko kay kanko tan jeeyi hay sinno a serimo hen o yahat fo ono waɗat eywa a ta'khuduna mbete on naggat jawdi ndi on kebtat ɗum buhutane e dow cemte sabu ko toñangue ko fenade waytene mo bina e dow bakkat labtuɗo mbeɗa ɗum jogoɗon wadde kebton jawdi e dow fenade dow bakkat labtuɗo wa kayfa ta'khudunahu holno nanguirton ni jawdi holno kebtoni jawdi makko wagad afda ba'dukum ila ba'din te on jettodiri hay so laawa goto jettodiri ɗon han kadi kala ko tutuɗamo o jeeyi ha kadi ɗum waɗanimamo kanko jeeyi on jettodiri ha gasi mbiya kadi a heɓta hunde jawdi he wawa amnade wa akhadna minkum tagal ɓe nangi e mon mithagan ahdi ghalidan tekkundi tekkundi aadi ndi woni dewgal ngal nde wat tan Allah yamirima yaade kon joggal moƴƴal ɗum ko aadi hakkude ma e Allah won ɗon imma a jogui joggal moƴƴal walla séri cergol moƴƴol wadde ay sawtinɗa e ndinno a timmina ɗum sa felti jogade jogoɗa ha feewa woto jogo Allah oto jawmi e dow mere sa felti seeɗa cergol moƴƴol woto imma keɓta e hunde e ko tottano ete an jettodiri ha gasi waɗnano heɓtide hay hunde wala tankihu woto ndese daga naaki on resde mana ka ha aba'ukum ko jinna amon ndesno kamɓe mbanno joomum so resi debbo maayi ɓiyum resta babiraɓe mo jogino o sona yimma ko on tan o renti kono kala kona yimma ko o wawi restude ɗum noon mbaɗanno nden allah ɗum woto waɗe men nisa e rewɓe illa ma ka sabu sona ko ardi ko noon ɗum yaafama accama sabu ɗum nden andanoka kono tan andama han kadi ɗum woppama harminama innahu sabu ɗum resde mo bammum resi kana fahisatan ɗum ko ajande mawde ko bonande mawde o makko tan kadi ko kutiya mawɗo immorde Allah wa sa sabi ndo lawol boni ndo ko boni lawol resude bammum resno hunde sofde ha ɓurti haadino o jokka haalande en rewɓe joomum fotani resde huduna aleykum en harmina e moɗon ummahatukum yimmiraɓe moon neɗɗo ɗessata yummum walla miñum yummum walla mawnum yummum ɓe yimmoji ɗi fof danaka resde ɗum han kadi wa banatukum ɓiɓɓe moon a resata ɓiye walla ɓiye ko lesɗe fof a resata ɗum han kadi wa akhawatukum banda mon rewɓe jiiɗaɓe yumme baba jiiɗaɓe nene ɓolo jiiɗaɓe baba ɓolo a resata ɓen wa ammatukum e gorguilaɓe moon miñum baba mawnum baba a resata ɗum ewa walla mawnum mama miñum mama ɗum fof a resata ɗum wa khalatukum yimmiraɓe sawdiɓe miñum nene mawnum nene
a resata ɗum wa banatul akhi e ɓiɓɓe bande gorko ɓiɓɓe mum a resata wa banatul akhi ɓiɓɓe bande debbo a resata ɗumen ɓenne ɓiɓɓe mumen a resata ɗumen sabu baɗɗa ma tandama gonɗon e ɓiɓɓe ma wo ummahatukum allati ardanakum e yimmiraɓe mo muyninɓe on o jibinani kon kanko muynini so kesi o muyninima nanma ma resamo sabu wontinani han kadi o wi noon so tawi timmani duuɓi ɗiɗi so tawi ɓinguel heɓani duuɓi ɗiɗi ko e nder on saaha o muyni guel ɗo woni o harmi e maggel kadi taw timmi muynen ɗe joyyi so tawi timmani ɗum walla ɓinguel ɓuuri duuɓi ɗiɗi on saaha ɗum basi ala wa akhawatukum min arradaati e bandiraɓe ɓe muyni ɗon on jiidani yumma on jiidani haydara kono o muyndi e debbo goto hakkude mon harmi on mbawa resodirde o ummahatu nisaikum e siraɓe moɗon yimmiraɓe e rewɓe moɗon so humama tan debbo sa humnama debbo tan yimmu harmi e ma han kadi a wawata resde on debbo wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna wa rabaibukum ene heteɓe moon ɓiɓɓe debbo ma ndesa debbo mo jogi ɓiɗɗo goɗɗo mbo jibidinno e goto goɗɗo on ɓiɗɗo wara bibato ɓen ɓiɓɓe jutten ɓe ganduɗa fi hujuri wonɓe cuuɗi moɗon onon nehi ɗumen a ɗum wowi wonde min nisaikum tawi ɓi ko rewɓe moon allati ɓen dakhaltum bihinna ɓe natɗon ɓe debbo ma mo natɗa e mum ɓi mo jibinno wona noon jibdini on ɓiɗɗo harmi e ma a wawa resde ɗum fa in lam takunu dakhaltum bihinna so tawino on naddani rewɓe he yimmiraɓe ɓe fala junaha aleykum bakkaɗa hen a humnama debbo ha gasi on cowa naddude on ceeri ɓiyum debbo aɗa wawi ɗum resde wa halailu abnaikum alladina min aslab wa halailu e suddiɓe abnaikum ɓiɓɓe moon alladina ɓe min aslab yiɓe keceje moɗon ɓiye mo jibinɗa so resi debbo han kadi on debbo harmanima an a wawa resde on debbo wa an tajma'u e rendinde bayna ukhtayni rewɓe jiiɗo yumme baba jiiɗo yumme baba walla jiiɗo baba walla jiiɗo ɓe nene kala en mbawa resondirde a wawa nawlondirde ɗumen a wawa nawlodirde ɓen illa ma qad sawsana ko ardi ko ardi jahiliya ko ɗum ɓenni goppama on kadi ɗum inna allaha kana ghafurur rahim allah ko bawɗo hafrude ko bawɗo yurmade ɗum o yaafima ɗum sadakallahu alazim wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum khassa wa'lamu anna allaha shadidul iqab e wattaqu ndentade fitnatan tere mo ganduɗa hunde wona sababu fitina la tusibanna alladina zalamu minkum khassa mo ganduɗa hattata e toñnoɓe ɓe tan musiba mo ganduɗa so ari wona toñɗo tan heɓata hen ala o reɓat yetto yimɓe foof ndentade o musibaji mbaɗi noon ɗi wala mo gandi annala wonde allah sadiɗa ko tiiso lebte omo satti omo muusi lebte mbaɗo feere ha adda firna yimɓe fof keƴa hen lebto hen gan yo on andu allah muusa lebte mana o anni hoore makko lebte musde to banggue allah عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أراد الله بقوم عذابا أصاب العذاب من كان فيهم ثم بعثوا على أعمالهم ابن عمر رضي الله عنهما النبي صلى الله عليه وسلم بي إذا أراد الله بقوم عذابا سألي دي ليبتدي يمبي ما ناس تي ñawr makko waɗi lebte jen e nokku yimɓe wonɓe hemɓe asabu adab man kan fihim kala gonnoɗo ɗon heɓata lebte nawara ɗum so halkare nde ari nawa fof ko wonɗo ɗon ko fof mayata ɓay ari ko warde hen fof mayata moƴƴo hen bonɗe fof mayata hen kono somo bu'ithu ala amalihim soɓe gimmitinen noon ɓe gimmine goto fof immine e golle mum gonnoɗo moƴƴo o immirde e moƴƴuɓe gonnoɗo bonɗo immirde e bonɓe hankkadi ko toon serde amma ga kay mabba tan ɗum waɗi noon yeɗen wadde musiba cabotoɗo halkade wani noon ne jippo e yimɓe musiba boni mum ne heewi rawa cheikhan
أنس رضي الله عنه قال أبو جهل اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم فنزلت وما كان الله ليعذبهم أنت فيهم وما كان لهم معذبهم هم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون رواه الشيخان. أنس اللي قال أبو جهل وينه اللهم إن كان هذا هو الحق من وي الله ونود الله وي إيه الله سين دو من غونغا محمد هذا من غونغا جميل إما دون دو من غونغا جميل إما فهمت أنا هدات من السماء أدو كاج إمد أسمان تمنا إدو أمين من فوق كاج دمبرمين ونا يا فين من ونا يا وت منهن على ko addu kaaji yimɓe asman yana amen ɓay ɗon gonga o warmin tan a wi tan walla gaddami ɓe aɗa ani lefte muusde walla gaddami lefte muusde allah ko yiddi ko añi jabdila ko no jardimo yo ma hen yo halke hen aduna fof halke hen woto nda jaɓe tan fa nasarat allah jippini aya qouran o wi hen wa ma kana llahu liyadibahum allah wona lefto yimɓeɓe wa anta fihim to a mouhammad aɗa nder maɓɓe ɗon ɗo aɗa wuuri e nder maɓɓe ɓe gona halkateɓe ni tan kamɓe fof an ka garante wa ma kana allahu muadibahum allah wona kala ko yimɓeɓe wa hum yastahfiruna tan mbaɗa astahfirullah ɗon ɗe yimɓe astahfirullah allah halkata ɗumen wa ma lahum holko heɓɓiɓe noon holko waɗi noon allah yuadibahum allah halkataɓe wa hum taw kamɓe yasudduna ani masjid haram e kadi yimɓe yettade masjid haram dariɓe ne kadi yimɓe yettade masjid haram holko hatta allah halka ɓen o ma kanu awliya ɓe gona heediɓe allah de ɓe gona wonduɓe allah de so ɓe mbi koɓe heediɓe allah wona gonga in awliyahu illa mutum ala fof heediɓe allah sona huuloɓe allah ɓe ɓen goni awliyaullahi walakinna actarum koko ɓuuri heedi yimɓe he la ya'lamuna ganda ɓe cikkata mata ko jibina makko fo tan ko juuɗe moƴƴuɓe ala de rawahu cheikhan عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنزل الله علي أمانين لأمتي وما كان الله ليعذبهم أنت فيهم وما كان الله معذبهم هم يستغفرون إذا مضيت تركت فيهم الاستغفار إلى يوم القيامة رواه الترمذي. أبي موسى يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنزل الله علي أمانين لأمتي الله جبني كم هولاري ɗiɗi kolaji ɗiɗi wonde ñalawngol o rokki kam hoolare laabi ɗiɗi pour le ñalawngol hoolare wotande o wi wama kana llahu li'adhibahum anta fihim ɗon ɗaɗe nder maɓɓe allah leftataɓe ɗum ko hoolare ɗon ɗen laaɗe no wuuri yimɓe ne kisi kalkataki wama kana llahu mu'adhibuhum ɗon ɗen yimɓe astahfirullah kadi kalkataki ɗum hoolare ɗimmerde ɗon ɗe yimɓe astahfirullah ɓe kalkataki o wi joni idama deyde so tawi mi ɓenni somi yeehi tawti mi acciri astahfirullah ila ƴamata ha ñalawma daranga somi yeehi min mi acciri astahfirullah e maɓɓe soɓe nangtima hen ɓe kalkataki ɗo ha daranga rawahu Tirmidhi. qala allahu taala qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf allah wi heefereɓe in yantahu so goppi keferagal ngal ɓe naati e liman yughfar lahum ɓe jaafe ma qad salaf ko arino ko mana so jomum tuubi kala men no wadda e bone yaadi hen yaafama ha laaɓe cer wonti laaɓɗo cer ñande hen. عن عبد الله رضي الله عنه قال قلنا يا رسول الله أنؤاخذ بما عملنا في الجاهلية قال من أحسن في الإسلام لم يأخذ بما عمل في الجاهلية ومن أساء في الإسلام أخذ بالأول والآخر. عبد الله بير يالا ولدم قلنا من بي يا رسول الله من بي أين رسول الله صلى الله عليه وسلم أنؤاخذ بل من ننجري بما عملناكم من بدن في الجاهلية إسها جاهلية هذا من نادي الإسلام كي بدن تونكو
beele min nangire ɗum qala o wi man ahsana fi l'islami kala moƴƴinɗe l'islam jomum tuubi moƴƴini lam yahaz bi amil fi jahili on nanguita ko wanno e jahiliya ko so jomum tuubi moƴƴini kala ko wanno e jahiliya yafama o nanguirtaki ɗum o man asaa fi l'islam bonnuɗo e nder islam jomum tuubi kono moƴƴinani ne bonna e nder islam he ukhdi bil awwal al akhir on nanguirta ko waɗano adan ko e ko waɗi sakkiti ko fof nanguirta ɗum o yaafira ko ardi ko nde sarɗi yaafede ko ardi ko ko moƴƴinde l'islam wa qala hakimu bnu hisamin ay rasulallah arayta umuran kuntu atahannathu biha fi ljahiliyati min sadaqatin aw ataqatin aw silati rahimin afiha ajrun qala aslamta ala ma aslafta min khayrin rawahu muslim fi liman hakim bnu hisam wi ay rasulallah enelaɗo sallah sallam arayta akum aɗa yii umuran gueɗe kuntu atahannatu biha fil jahiliyat mbiɗa warnode moƴƴereji mbaɗnomi e saha jahiliya nden ko l'islam arani mi natani l'islam kono noon wanno moƴƴgueɗe min saɗa gueɗe sakkade min sakkortono awa tagaten walla rimɗinde mi rimɗanno maccuɓe aw sehta walla jokkude enɗam ɓe jokkanno enɗam te koye saha jahiliya a fiha ajrun mi waɗi barajini qala o wi aslamta a naati e l'islam ala ma asabta min khayrin kala moƴƴere mbanɗa ardinde fof nan ɗon ma yante moƴƴereji ma garoji ɗi kala mbanɗa moƴƴere ko ardi yante moƴƴere ma joni nde fof nan ɗon ko an jeeyi rawahu muslim fil iman an uqbata bnu amir radiallahu anhu qala qara'a rasulullahi sallallah sallam hadi l ayata wa aiddu lahum ma stadatum min quwa qala la inna alquwata الرمي 3 مرات ألا إن الله سيفتح لكم الأرض وستكفون المؤونة فلا يعجزن أحدكم أن يلهو بأسهمه رواه الترمذي عقبة بن عامر قال وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس صلى الله عليه وسلم جنگين أودو آية فلو وعد لهم استعلم قوته الذي كبلنا هيفر بكلهم بعضهم هبل يسمى كلهم بعضهم هبل يسمى كبلنا هيفر قال أبي كان صلى الله عليه وسلم ألا إن القوة الرمي woni sembe kay ko waade weddade waade berlal feewni saado xaaji bomboji jahoy tuuɗi ɗum woni sembe o wino labtete sahal mata labtete ala inna allaha ay koy sefte allah seftata ko ada ma uddi tan leydi ma foolnu on ma on pool leydi ndi keɓon jaaje ɗon keɓon ha heewa poolon laamuji kewɗi janta e mon dañangaluji ha keewa wastu ko fawne mo wonata ma on jone to bange fere kay ma keɓ ɗum ha timma ma keɓ ha timma fala yajizanna ahadukum woto goto mo ɗon kay an yalhowi bi asumihi fijirde kure mum janngude berlal feewde junngo waade weɗa to woɗɗi ɗum ɗon woto joomum ronku etade heen goto fof yo eta heen rawahu Tirmidhi ay ibn Abbas radiyallahu anhuma qala lamma nazalat in yakum minkum 20 sabirun yaghlibu 200 shaqqa dhalika ala muslimina hina furida alayhim alla yafirra wahidun min ashratin فجاء التخفيف الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 فلما خفف الله عنهم نقص من الصبر بقدر ما خفف عنهم رواه البخاري ابن عباس قال لي لما نزلت آية في النبي إن يكن منكم 20 صابرة يغلبوا 200 سي yimɓe no nogas muñɓe e mon onon julɓe yimɓe nogas tan so ngari e haare ɓe kawre temeɗɗe ɗiɗo keefeero so muñi kamɓe pole hoɓe ɓen wadde firti woto ɓe doga neɗɗo fof yimɓe sappo julɗo gooto heefere ɓe sappo woto doga ka haalde arde sakka dal kala ɗum tiiɗe julɓe he neɗɗo gooto yimɓe sappo ya ɗum tiiɗe maɓɓe hina fuɗi arde no farla maɓɓe nde tiiɗe maɓɓe wonde allah firra wahidu min ashatin woto gooto doga yimɓe sappo woto gooto doga yimɓe sappo ɗum ɗon tiiɗe maɓɓe no feewi eyi fa jaa tahfif allah hoytini allah usti o wi alano khaffafa allahu ankum joni allah ustani on wa alima anna fikum fof mo andi
oɗon jogii loore ɗum ɗo ko wiya ko sinno ono cembuno tan ne waawi wonde kono nde wonno ɗon loyi Allah ustani on feñe ko min ko mi toon sabira yo Allah bomi aten so tawi joni temedere muñƴi nayi moon ma fof temedde ɗiɗo wona gorko fof julɗo fof hefreɓe ɗiɗo hefre ɗiɗo kam so tawi ngari e ma jeeɗe ma a fota dogde hay sinno ma wata dog a fota dogde falamma khafafa Allahu anhum nde Allah hoytinaniɓe ustaniɓe nagasa min sabri usti e muñal he ɓeydi ma khafan fodde ko koytinna ko nde haalande goto fof no feltirno ni nde usta tan goto fof peltal mo usti haake fodde ko ustana ko peltal mo usti ko foti noon rawahu Bukhari fatiha e salatul fatih